Jam Geno hiire men, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Dental Jamma Bela, Jamma Bela ko hetto mbela, Jamma Bela wona lacciri e saño saka ngela, Jamma Bela ko golle ñañuji junnira. Yo Allah yurmo yaafo ceerno men Abdoulaye Ali Diallo, lellirnoɗo Jallis, gorko mo Mboyo Waalo, yo leydi Genaale Mboyo ɓuuɓan mo. En calmini dendagal terɗe Dadia Ba, en calmini hoorejo Jamma Bela, woni Ndiaye Hamidou Ndiaye, Ndiaye Diatta, Ndiaye Winda Sat, Ndiaye Haɗani Kata. En calmini dendagal terɗe Dadia Ba e mbadi kuuɓal. En garti walla en gari, dusde seeremɓe tedduɓe ɗowoɓe nde ɗo yewtere, so tawi ko yewtere yimiyanke leñol. E nder nde ɗo yewtere yimiyanke leñol, eɗen gadda hen ballal men, taw kadi eɗen dutta teddungal hono ceerno Abdoulaye Ali Diallo, lollirnoɗo Jallis. Taw kadi yewtere nde, so Allah jaaɓi, pawteɗen koye deftere Dono Ali Bela nde binduɗen. Hay so tawi nde suwa yaltu, en garat ɗo hande artude jime makko e wawde faccirde jime, e wawde faccirde jime ɗe, ɗe o winduno. Noon joni so Geno ñaawi, ko musidɗo mon Mamadou Samba Dia, giɗo ngendi Pulaar gorko Fondu. Bandiraɓe tedduɓe, en calmini Idriss Sow mo tawɗen ɗo en e golle makko baɗɗe fayida, kanko e Demba Ka, taw kadi ko kamɓe Allah ardini nde ɗo yewtere. Taw kadi nde ɗo yewtere ko yewtere aadi, ko yewtere resdade. En calminimo kadi, en beltima no fewi, en kettima jime ɗe. Noon bandiraɓe tedduɓe, no mbiɗen ni, en gartata e damal ngal ɗo, taw koye nder deftere Dono Ali Bela, damal ngal guinnirɗen yimiyanke leñol, taw kadi ko faccirde jime e jime mawɗo Jallis. Jallis e nder yimiyanke leñol. Abdoulaye Ali Diallo, lollirɗo Jallis, ko karallo jime ɓulnotoɗo, catotoɗo windoɓe jime Pulaar. Ko peɗɗitiɗo maldanaɗo e penti jime Pulaar. Jime makko ina fawo e fannuji kewɗi. Jallis ina lowa jime pindinoje, jertinoje, ciftinoje, coftinoje, baajotoɗe. Jallis ina lowa e jime mum saaha e mbadi filñitare, yeru yimre makko filñitare. Tawa ko ɗum goƴa gurdaɗo, kono Jallis ko neɗɗo mo hulata, kadi suuɗata miijo mum. Eɗen gandi omo hollira ɗum e jime makko kewɗe. En cuɓima innirde ngal ɗo daawal yimiyanke leñol, tawa ko inde yewtere makko jime nde o waɗatno e radioji walla e dental Jamma Bela. Eɗen naatira ɗo windande nde o hewno naatirde so omo uddita daawal yimiyanke leñol. No mbiɗen ni, eɗen naatira taw ko naatirka ka o hewno naatirde so tawi omo waɗa yimiyanke leñol. Ko ina tolno hande e duuɓi 60 dewɗi ko hari ɗemɗe ngendiiji Afrique ummana, so daawal mum yurnitama ma en taw docotte nden foyre ko baalaji jime ɗe hatanteɗe ɓiɓɓe ɓaleri pukke duɗi mumen. Ko alda e nalankagal, jime ina jaa e ko softinta almude bittowo e nder darde ƴellitare ɗemgal. So gonga wona e leñol men tan ɗum fuɗɗi. So wonano jime jimɗi, tawatno ko leƴƴi kewɗi, ko wayno tubakiri e arabire, kala lelni cabbi hare e nder daawal neɗɗagal mumen. Hande noon ina hasi paamen, neɗɗo ɓamtotako taw artani e hoore mum. Artude e hoore mum fuɗɗori ko tinde dariɓe e taariɓe ɗum, e kala ko wawi wonde. Ko ɗum waɗi kala jimowo ina yooɗi horme, miijo mum tefe, ngati jimowo ina humpiti moyalla cañowo ɓoggi neɗɗagal. Ina andi ko welata neɗɗo, welna gurdam mum, ina andi ko haalanaka, ina haala ko hula layede. Ina wirta wiɗo ha wellita ko wirni. Ina filtina kala ko fuynata leñol mum. Musidɓe tedduɓe, so en garti e nde ɗo natirde, ko Jallis yiɗi haalde e natirde nde. Jallis ina rokka en fimde laaɓtunde to bangge yimiyankagal to heede ɓamtare leñol. Jallis andini en leƴƴi kewɗi, so tawi olel daaɗe mumen nanama to woɗɗi, yimiyankagal heedani hen caggal. Jallis rokki en jogitari mawndi, nde ina fammina en ko heewi e yimɓe dilloɓe Pulaar, ko jime Pulaar keewi ñiklude ɗumen ha jomum en paya duɗal, njanngoya haa ɓooya, mbaɗta heblude jime Pulaar, haa ɗum lollina inɗe mumen. Banndiraaɓe tedduɓe, eɗen ndewna heen yimre makko, Jaɓande Leñol. Jaɓande Leñol. Jaambaaro jaasata leñol, jaɓat jaɓana leñol, jaakata jaakna leñol, jamfotooɗo jalkita leñol, jaasat jaasa leñol. Jikkiiɗo jikku leñol, jibinat jaambaaro leñol, jam waɗa jaaloye leñol, jeerinke janngile leñol, jaalte jaalaalo leñol, jeyaa koye jaɓande leñol. Jimoowo jimɗi leñol, jiiɓata jibinande leñol, Jeynaba jinngantu leñol, jeyma ko jeyi leñol, jamma ko jam leñol, jamaanu men jaɓanii leñol. Jarlitiiɗo jebbilanii leñol, juumata saka juumna leñol, jeytetee koye jagge leñol. Joomam jaɓangol leñol, jeyaaɓe ma jaɓanɓe ma koye ngol leñol. Abdullahi Ali Diallo, lollirɗo Jalli, so en ngarti e ndee ɗo yimre, Jaɓande Leñol, en nawtat mbaawka to Joomiraaɗo e ñeeñal mum. Ko ɓuri heen wonde ñeeñal ndee yimre fof, en njiyii Jallis huutorii e ndee yimre ko alkulal gootal, to iwruɗaa fof ko alkulal ja o ƴeftirta e hoore binndol ngol. Jallis ina holla en faayidaagal ɗemngal men e ngalu mum ko tolnii e kelmeendi. Yeru goɗɗo mo tawaten e ndee ɗo yimre ko faayida mo neɗɗo jeyaaɗo e leñol walla dilloowo e ɗemngal no foti siforaade. Omo holla en kala eeratooɗo leñol walla kirjinoowo jaŋde ɗemngal, ɗum ina foti taweede e mum. Banndiraaɓe tedduɓe, ndee ɗo yimre njaaɓanten ko jaŋde. A, aduna men hannde naamndi ko jaŋde. Ba, baaba ɗaccu sukaaɓe ma njannga. Ɓa, ɓamtaare leñol koye jaŋde. Ca, ceemeedo ar ɗaɓɓu ganndal. Da, darnde ma ina foti teskeede. Ɗa, ɗemɗe ngenndiije ina njannge. E, leƴƴi gannde kala saakte. Fa, faarnanooɓe mawnikini. Ga, gonɗi leppinat comci mumen. Ha, haa nimsa njusoo e jeese hatanteeɓe. I, irta gite maɓɓe no yarɓe koñjam. Ja, jokkondire ñabbuuɗi ɗi ngasataa. Ka, ko haɗi njannga Pulaar. La, limte mum ina newii sattaani. Ma, muume kame laaɓɗe ƴaggaani. Na, newaare binndol hay gooto majjaani. Ña, ñonnde e ñonndinaaɗe daraja o famɗaani. Ŋa, ŋeertinen pible men. O, ooleendu maggal sariima. Pa, pila mbeña gonnooɗo heen iwi. Ra, rulde pinal saaɗi ñeeñal. Sa, sawru ganndal ummiima. Ta, te won ko seedaa heen. U, ulluɗi bonɗi ndawi. Wa, wulaango majji nanaama to woɗɗi. Ya, yuurnito aan musidɗo. Ƴa, ƴele gonɗe e leñol ma. Mba, mballondiren, tiinnondiren. Nda, ndiwten ndiga woto ɗaccen. Nja, njannginen kala jiɗɗo Pulaar ƴellitoo. Nga, ngatamaare ɓamtaare toɓana leñol men. Ko joɓeewal ngal woni koccen kuɗi e defte mbinnden. Ko Abdullahi Ali Diallo lollirɗo Jallis. E nder ndee ɗo yimre jaŋde, Jallis tonnganii en alkule Pulaar 32 ɗe fof, tawa o waɗi ɗum ko e mbaadi yimre. Kala alkulal ngal o ƴefti, o waɗi ɗum ko konngol, fof e mbaadi hirjino e waajuuji aduna ko feewti e janngude ɗemngal men neeniwal. Nde tawnoo Jallis ko neɗɗo jinnooɗo ganndal haa teeŋti e jaŋde Pulaar. E banndiraaɓe dental Jamma Bela, e nder ndee ɗo yimre njaaɓanten ko yimre makko Afrik. Afrik. Piw piw Afrik. Petelaaji pirti Afrik. Petelaaji paayodinɗe Afrik. Puntaama punti Afrik. Tuubakooɓe tiifondire Afrik. Teefotooɓe tuufiima Afrik. Tonngi tuugnorɗe Afrik. Aarabeeɓe ngañii Afrik. Fenaande fawaama e Afrik. Rewɓe reerɗuɓe Afrik. Iirtondirii leyɗeele Afrik. Kure e konooji Afrik. Fiɗɗitaare yonti e Afrik. Fiyannde jeytaare Afrik. Foti daraade heen ko ɓiɓɓe Afrik. Fenaande egga jam arta e Afrik. Abdullahi Ali Diallo lollirnooɗo Jallis. E nder ndee ɗo yimre makko Afrik, Jallis sifotoo ɗo ko ko feewti e ngoƴaaji muusɗi ɗi ɓesngu Afrik nguuri. Tawa kadi ɗeen caɗeele e ɗeen mette fof waɗi ɗum ko laamɓe Afrik. Ko kamɓe ngoni ɓe laamoraaki ñawndude joote ɓesngu Afrik. Ɓe njokkondirta koye añɓe Afrik, ina pewja ko bone Afrik. Ko ɗum waɗi wuuri woondu ɓesngu Afrik, sabu Afrik fof e añeede e huteede, waɗi ɗum ko ardiiɓe mum. Jallis wi sukaaɓe Afrik ina poti daraade e ko ƴellitta Afrik. E nder ndee ɗo yimre ngartaten ko e yimre makko Giɗo Leñol. giɗo leñol. Yiɗde leñol mum koye ngenndiyankaagal, yiɗde leñol mum koye diiniyankaagal, joomum daro holla aadiyankaagal, tawa waɗiraani ɗum peelalaagal. Ngenndiyanke ko jaltuɗo baara jaagal, holli cuusal e cagataagal. Kono wonaa kolduɗo aawasaagal. Njiyee kam, tinee kam e ngenndiyankaagal, hannde mboɗo yaara wittiyankaagal e yimiyankaagal kam e katantaagal. Mbeɗa yiɗde leñol mum ko jamfaade fasɓe mum. Mbeɗa yiɗde leñol mum ko sortude fittaandu hono mum. Mbeɗa yiɗde leñol mum ko añde dariiɗo hono mum. Ko mi ngenndiyanke, ko jimol lemsiyanke mo wonaa aadiyanke. Jaambaraagal ñemmbangal yaawru ɗum ko hello e hakkille tal. Ngenndiyankaagal ñemmbetaake, ngenndiyankaagal ronetaake. Aan mo wonaa aadiyanke, kaangaaɗo mo wonaa fannuyanke, mo anndaa darnde mogiyanke. Abdoulaye Ali Diallo lollirɗo Jallis. So en ngartii e yimre Giɗo Leñol, Jallis ina haalana en neɗɗo jiɗɗo leñol mum, holi jikku mo joomum foti jogaade. Ngenndiyanke holi darnde foti yiireede. Jallis holli en ngenndiyankaagal ko geɗal mawngal. Joomum ina foti wonde dartiyanke e kala fannu. O waasa huutoraade ɓesngu leñol. Omo foti daraade e haajuuji leñol, kadi o gooŋɗina kala gooŋɗinɗo leñol. O waasa feccude e sarde ɓesngu leñol. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, mataw en cakkitorto ndee ɗoo yimre. Yimre nde mbannoɗen ñande nanɗen maayde makko e nder oon jamma, hay so tawii en meeɗiino waɗande mo yimre gila e nguurndam makko. Ndeen yimre mbiɗen ko Jallis. Aadee wonaa koɗo duumiiɗo, kala nde noddaa ko nootoyiiɗo. Ceerno Jallis waɗii en yeeweende, laaɓɗo ɓernde gerngal wittooji, daraniinooɗo jaŋde yehii waynaaki, jiɗɗo Pulaar hay gooto fompaaki. Jallis. Nde timmi e natal ngullumi mi tayaani, suno jaggi mi konngol mi haalaani, mboɗo noddee tee mi jaabaaki, ndeke ganndo jaraali yehii waynaaki. Jallis. Nde naatmi jamma belaa keɗiimi, hitooji jaaduɗi e bojji jurminiiɗi, ɓerndam boni kiwtiimi, ko Dono Aali belaa kattiimi. Jallis. Yimiyanke leñol woytiimi, jaraali wulli deƴƴaani, nguurndam mum aayiima. Miin hannde mi softaani, hiraande ɓadii mi hirtaaki, jonnde wootere mi dirtaani. Jallis. Mboɗo heɗoo leppe ciiptaali, sawto ma e goytaali, ngoƴaaji leñol a gaynaani, miijo ma ina laaɓi tunwaani, yahooɓe laawol e gulaali, sabu ngoƴaaji min nanndaani, nde tawnoo ɓe kam cunaaki. Ko musidɗo mon Mamadou Samba Dia, giɗo ngenndi Pulaar, gorko mo Fonndu Jeeri e Naangaango, e nder deftere Dono Aali Bela, nde mbinnduɗen e Ceerno Abdoulaye Ali Diallo Jallis, to bannge nguurndam makko, to bannge yimiyankaagal makko, to bannge ngonka makko e radio, to bannge jaraale, e to bannge jaŋde makko e ko nanndi heen. Ɗum noon mi salminii denndaangal banndiraaɓe kala e mbaadi kuuɓal. Yo Geno waɗ en ndeen ko njaaraama.